En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti, en jaari khalifa men diine aada kala. So ndaneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓatake bindaɗo talata 17 ɓuru hitande 2024. Ɓatake men fati koye gurdam galleji. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede e nder jayde mon Weltare TV, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée ji ha e diaspora o kala. Moni kala ɗo woni ene woniri min mbi mbara fini. Alhamdulillah, en ñaguima Allah yo ɓeydanen jaam, ɓeydana men cellal, o ɓeydana men suturo. Tawno suturo woni kala. Neɗɗo sa dañi suturo, a dañi kala. Sa waasi suturo, a waasi kala. Ko kewɗa gandal ko fof, sa ala suturo haydara wonani. Ko kewɗa jawdi ko pop, sa ala suturo haydara a wonani. Ko mbasɗa ko pop, sa ala suturo haydara wonani. Ko kewɗa cellal ko fof e ko ñawɗa ko pop, ko suturo tan. Allah mo suuri, ko o woni mo teddini. Tawno Allah subhanahu wa taala yiɗi ko jiyaɗo mum yo suuro. Ɗum noon, e he men yimɓe ɗaccen yimɓe cuuro koy, hay goto timmani. Moni pop yo suur goɗɗo o. Hay goto timmani, sabu moni kala nana jogi kene suuɗa. Moni kala wonko suuɗata, ko cuuɗata ko. Ñande feeñi kala, feeñirta kono feewani. Ɗum noon, ɓayde aɗa suuɗa, o ne suuɗa, o ne suuɗa, goɗɗo ne suuɗa. Moni kala ne suuɗa, cuuren koye men tan. Hay goto woto suurtu goɗɗo o. Kala nde neɗɗo suurti neɗɗo, Allah suurtat ɗum. Nde tawno Allah teddini jiyaɗo mum, omo andini men, hay goto e men timmani. Ɗum noon, ɗum woni suturo. Sa nani ñaago Allah suturo tan, ko suuran mi suurma, goɗɗo suura goɗɗo. Ɗum tagi neɗɗo so are galle, wone galle en yaha. Holko jomen galle kewiide? Cuura ayibaji de, galle amen o. Gulali ɗi, luukali ɗi, no min ñaamirta, no min mbayi fof cuura. Mbasa yaade cuurtoya amen. Galle kaari ko heewi gulali ko. Ɓe sukaaɓe ne haaki. Ɓe rewɓe de ko ni mbayi. Rewɓe ɗum fof koye suutude jeya. A ari a teddinama, alhamdulillah. A wertanama, a yarnama ndiyam, a yewtama, a ñamminama. Sa yi suur, suur ayiba. No ɓe mbima. Mbasa suurtude. Sa suurti tan, annene kadi ma Allah suurte. Ɗum noon moni kala yo suur goɗɗo, Allah walla en. Oɗo segene mo nana toon, ko segene jinnaɗo Sada Hamadi Fra, gorko mo Kanel, en calminimo, Tawno segene makko duusi ko heewi. Duusi heewɓe. Kanko e baaba Sam Bambaɗo, weleede Allah e muɗum, gorko mo Duumga. Ko noon ne kadi heewɓe, heewɓe waaɓe no maɓɓe ni, segineeji mum duusi haalooɓe, duusi tindooɓe, duusi tindinooɓe. Kamɓe ne kadi ɓe keedi ɗo, wonɗo ɓe keedi, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Sabu ɓe piili leppi keewɗi, ɓe piilani ɗum tan ko haa yimɓe naftoro. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, ya Rahman. Musidɓe tedduɓe, mbiɗen kala alarba, eɗen naayo e ngurdam galleeji ɗi. Ɗo njeheten haa Garli Rewo, taw yen toon Ceerno Abdoul Wahabu Ñang. Denɗam, mi salminiima, mi salmini galle ma e sukaaɓe ma kala. Noon ne kadi mawnam Fatimata Alhamdu Ñang, mi salminiima, mi salmini baaɗam en kala. Ko noon ne kadi Korgel Ñang, mi salminiima, mi salmini baaɗam en kala. Ko noon ne kadi Ceerno Mouhamadou Alhamdu Ñang, hakkunde Wuro Soogi e Garli. Mi salminiima, mi salmini suddiiɓe e ɓesngu o kala, mi salmini sukaaɓam, noon ne kadi Kaawoy Alhamdu. Mi salminiima, mi salmini cuddiiɗo ma e sukaaɓam pop. Ko noon ne kadi Ousmane Oumar e denndaangal kala, mi salmini on, mi juurima on, mi salmini Garlinaaɓe kala. Mi yejjita njaatigam haa toon to Fimbo, woni Abdoul Lam, Abdoullahi Lam, Souleymani Lam. Ɗo ngonɗon, nde ngonduɗon fof, so ɗon nguuri, ɗon celli, mi salmini mon. Ko noon ngonnon njaatigeeɓe to Buye, ne tawi nder leydi Gabon, ne wonno Ali Sow. Ne wondi Ali Sow, kam e Dikko, joom suudu mum, jiyaaɓe toon to Masina, wuurnooɓe ɗon ɗo Buya Gabon ɗo. So ɗon keddi, mbiɗa salmina mon, mboɗo juuro mon no feewi. Njehen haa to Makuku, njuurɗen galle Jaggal Caam. Jaggal Caam, weleede Allah e maaɗa, min nawtuma haa to Dumga Laaw. Min calmini Bebbe Caam e miñumen kala, e mawnumen kala, e denndaangal famille Jaggal Caam kala to Libreville, Gabon, haa e nder leydi Senegal kala. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe renndaaɓe nguurndam aduna, mbiɗen kala alarba eɗen kaala nguurndam galleeji ɗi. Sabu e wonko wuura, aɗa anndi fowru meeɗi yaade ne heyɗi no feewi, ene heyɗi ne yiilo ko ñaami. Heege ne tampini ɗum, ronki fo dañde ko ñaami. Fowru yehi noon haa fotte pobbi banndum en. O yii pobbi ɗi ne mbelti, kanko mo yoomi noon. Jooni noon, pobbi ɗi mbiyan kam, ko woni? O wii, ay ndi to punde, nde njiyo toon toon ndi. Woni toon de, ko lelli noon toon tan, nde woni peyɗe ɗi min ko mi ñaamɗo haa rendu heewi mboɗo yaha mboɗo ɗaara. Ɓe ndogi no ndogirtini pundi ndi heewi. O ndaari haa huunde juuri noon, nde nande goonga tan, o rutti o rewi heen. Firti noon, enen ne galleeji ɗi ne keewi pundi. Won pundi ndi njiyata, so a reenaaki tan, njawniɗa, heewi ko wontude goonga. Fuuntiiji keewɗi ene nder galleeji ɗi, maslahaaji keewɗi ene nder galleeji ɗi, pene keewɗe ene nder galleeji ɗi, pop ene nder. Firti noon ɗum ɗo henna kala, ko ma yuurnite, ko ma haale, nde tawno hollum bone ficcalaaji. E kala saha eɗen njiya ɗum e nder galle. Won ko accete, yeebete, so ɓooyini wontoya bone. Nde tawno bone famɗaani. En kaalin ɗo henna rewɓe ɗiɗo ɓurnooɓe ɓattondirde e nder galle. Kamɓe ɗiɗo kala, worɓe maɓɓe njiidi yumma e baaba. Aɓe mbaawondirno, aɓe nanndirno, ɓe nanngondiri koye mintaaji daɓɓi, sabu sukaaɓe maɓɓe haɓde e bool ɗo ɓe ñaamanno. Kamɓe ne ɓe nanngondiri, tension ŋabbi heen, haa debbo mawɗo yani heen, nawa dispensaire, ɓennina hôpital, waasi fittaandu e nder ñalawma ko adii naange ne muta. Bone ficcalaaji. Moni kala yo reento bone haa teenti noon e nder galleeji ɗi. Bone moƴƴaani, musiba moƴƴaani. Histoire moƴƴaani. Iirtude haala mbonka moƴƴaani. Kono en teskiima e nder galleeji ɗi, iirtude haala ne heewi. A yiyat neɗɗo yaha jeere arta tan, artira bone. Walla yaha nder wuro, artira bone. Walla jooɗo ene iirta haala. Sa iirtii ka tan, ka wontata ka kesa, ka wula jaw, ka adda fitina e galle. Sabu won rewɓe ene ngoni e galle, ngaccata fitina. Ɗo jiiɗaaɓe kala ko ɓe yimɓe fitina en. So neɗɗo haali huunde, hade kaan haala gasoyde taw yimɓe galle ɓe fof karmodiri. Jiiɗa joomum fof ne ñirɓini, ne tummini, ne tikki, ene dumo, ene ŋormo, taw wonta yejjit ɗum ñande kala yiɗata ko yo on histoire urɓito. Taw ngannduɗaa on histoire so urɓitiima, ene waawi bonnan ma ko heewi, bonnan ɓesngu ma ko heewi, walla bonnan goɗɗo ko heewi, taw ko aan jeyi sababu o. Woni geɗe safaara mum ko noflaade, mbaɗa ɗum sadak, ɓenna njaha bolol maaɗa. Won e geɗe ko noflaade, mbaɗa ɗum sadak, ɓenna njaha, Allah ko joftantooɗo moni kala. Neɗɗo tooñaaɗo, Allah ne yiya neɗɗo o ko tooñaa ko. Tooñaaɓe heewɓe hannde nana mbeltii, ko Allah yoɓani ɓe. Taw aan sa dartiima, a wi ko ma laaɓ, walla ñande kala ko yo feeñ, ñande feeñi kala moƴƴaani. Bonnat ko heewi. Neɗɗo ma daña ko ɓurni hoore mum. Neɗɗo ma daña ko ɓurni hoore mum e nder galleeji ɗi. Ma ɓurna hoore ma haalayal bolle puyɗe. Ma ɓurna hoore ma haalayal rewɓe bolle puyɗe. Teenti noon rewɓe ɓe timmaani woni heen. Wonɓe e galleeji ɓe ngannduɗaa ñallata ko feppindaade, walla sortude, walla addoyde, walla tajje, walla waɗde kaleeji, kaleeji woni particulier ji e nder galle. Timmal alaa e ɓeen. Ɓe keedana ɓe, ɓe malla ɓe. So ɓe njooɗiima lahal ɓe ñaama, jogii konnguɗi malli. Joomum defa e warñeende mum, haa defta ɓattina mon, ndiiñoɗon, oɗon ñaama, oɗon malla, walla gooto fof nanngi ɗemngal mum haa tiiɗi, ñurɓini yeeso. Bolle puyɗe. Taw wonaa onon ndeppisi. Hay dara alaa ko nafa, hay dara alaa ko ngonɗon e galle, hay dara. Joomum en. Teene, kala neɗɗo baa noon ɓurma waasde jogaade nafoore e galle. Kala neɗɗo ɓurɗo heewde bone e galle, wallahi, min wiima noon. Foti ko debbo mum, foti ko gorko mum, kala ɓurɗo heewde bone e nder galle, kañum ɓuri famɗude nafoore galle. Kala gorko mo njiiɗa ne heewi bone galle, o alaa dépense. O rokkata, hay dépense o rokkata. Hay dara, hay facture ndiyam o yoɓata, hay dara o nafata e galle. On fof ɓuri heewde bone galle. Kala kadi debbo mo njiiɗa ɓurɗo heewde bone galle, nafata hay dara e galle. Foti ko desaɗo ɗon, walla ko miñum joom galle, walla ko kanko fof ɓuri heewde bone galle, kanko ɓuri famɗude nafoore galle, tede kanko woni e bonnude galle. Ɓeen ko yimɓe fitina en. Ko yimɓe ɓe njiɗa galle deeƴa. So on nganndi ɓeen, ndeentoɗee ɓeen. Ɓeen, woto ceerndu mon, woto mbaɗ mon kale kale e nder galleeji mon. So ɓe keedanii ɓe, caloɗee, ndeentoɗee wonde nanam nofi en, nanam nofal en. Neɗɗo mo alaa gorko, pusɗo dewgal mum, fusi galle mumen, ari jooɗi ɓaafni, wiya ne dirisa mon njaɓon. Alaa konngol. Ene jooɗi, ne huccite mon. Ene yenna mon, ne malla mon, ene seernda mon, ne seerndira mon caabune, ne seerndira mon galasuuji, ne seerndira mon kosam. Kaari de tufanat kam, ɗum woni tufam bolle puyɗe. Tufan hoore ma. Ñamal bolle puyɗe, ceernda yimɓe. Caabunel bolle puyɗe, ngudon bolle puyɗe, vaccine bolle puyɗe. Saha joom mofan ma 100, piira ɗum goɗɗo. Bolle puyɗe ɓole, tawa alaa heen fof ko waɗi dalil. Alaa heen ko waɗi maana. Alaa heen ko janngoto. Alaa heen ko winndoto. Alaa heen ko nawoto galle joom wuro. Alaa heen ko haaloto. Alaa heen ko rewi en, rewi Allah jokki enɗam. Hay dara. Pene mehe mbimi. Fusata ɗi galleeji, bonna dewle ɗe, seernda ɓerɗe ɗe, adda haaɓo haaɓo e nder galleeji ɗi. Ɗum noon, rewɓe wonɓe e galleeji, pine, perte gite mon. Kala garɗo jiɗɗo bonnande mon caloɗe. Mormortowo naafige gonɗo e nder mon ndentoɗe. Onon pop noon ndentoɗe. Ko nguttu nguttuji ngoni nder ha heewi. Ko pellon pellon ngoni nder ha heewi. Moni pop ne jogii mo ñohotata goɗɗo o ha heewi. Moni pop ne jogii inde nde hettani goɗɗo o. Ene wiira ɗum nden inde nde mallira ɗum. Ene bonna nguru mum. Taw ko onon ndendi loonde, ndendi barme, ndendi suudu, ndendi huɓeere. So o ñawi, o ñawat, ndendi taarode, ndendi pop goto mum so rafaama, goɗɗo o adoto e goɗɗo o. Saɗa yaha ɓinngel ma ɗaldata ko o, mo bonnata inde mum o. Mo ñohata o, mo kaɗɗa jam o. Aɗa anndi ɗum ko wasde miicaade. Ko famɗude haqqille e wasde miicaade. Banda men, so a yehi to Suratu Nas, "Qul a'udhu bi rabbin nas." Ay al khannas mo Allah sifototono, on ko allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Khannas oɗo henna ko cohinowo e ɓerɗe yimɓe. Ɓen ngoni galleji he ko ɓuri hewde. Woni naafigeji seyɗineji nana e galleji he, ko ɓe cohinta e ɓerɗe yimɓe ne kaɗa yimɓe deeje. Ɗum woni ko jolfu mbiyata saay saay waxul dëgg. Kono holɗum? Bonni ɓernde. Saay saay haalani goonga. Ɓen ko saay sayeɓe, ɓe kaalata goonga, kono ɓe bonni ɓerɗe. Aan debbo pewɗo jooɗiɗo, aɗa woni e dewgal ma, aɗa huufi ɓesngu ma, aɗa duusa joom galle ma. Saay saay baaɗo noon nana e galle, walla iwa caggal galle, walla iwa wuro gongo, ara ɗon bonna ɓernde ma, bonnira ɓernde ma, sabu debbo goɗɗo walla gorko goɗɗo walla joom galle ma. So faye hoodde, accitma ɓernde bonde, walla accitma ɓernde feccinde. Heddo aɗa ɓeydo tikkande joom galle ma, ɓandu ma ne maaya e joom galle ma, aɗa haaɓa e dewgal ma, aɗa yiɗi yaltude e maggal, aɗa usto e maggal. Taw oya saay saay bonɗo o bonni ɓernde ma, te no fen, wala hay dewgal. Kanko o resetaake, ko o laamiɗo hoore makko, ko o jeyɗo hoore makko, ko o guurɗo e hoore makko, o wuuri koye ɗemngal makko e terɗe makko. Ko ma o fenana gorko nde o daña, o fodan ɗum o daña, wooda ko o waɗan ɗum, on rokka mo, on fenan ma jaɓa, rento ɓe. Ndentuɗe ɓe. Onon bana men rewɓe jaɓɓe jooɗaade dewle mon. Kuufi ɓesnguuji mumen. Njooɗori sabu yidde, sabu enɗam, sabu gilli, sabu dewgal. Tinnoɗe cukke noppi mon. Ngandon temedere ko filti mon. Ko gooto haalanta mon goonga, ko ɓuri heddaade ko pap ko sohinooɓe e ɓerɗe mon, ene bonda nguurdam mon, njiɗa ko nguurɗon ko. Ndentuɗe. Ndentuɗe koy. Heewi gonɗo koyel. Dagal mum bonna nimsinana jooɗi. Wonti jaho mo jooɗotaako. Ɗaminiiɗo mo heɓata. Jokkondiraaɗo penanteeɗo. Nden fenande yettotaako. Jamma e ñalawma. Wona a hoyi, a wonti weeɓa terɗe. Weeɓa yeeso. Weeɓa kala. Taw ala kala ko weeɓan ma heɓde. A wonti bonnanaaɗo dewgal ngam famɗude ndiyam hoore. On baɗɗoma noon o taƴimaama, ƴeewoyi sehil goɗɗo, hay on a ronki yaadude e mum. Heewi pamɗuɗo ndiyam hoore, bonnana dewgal, bonnuɗo o, lomtinɗon sehil mum, puttinɗa gitar laara caggal nimsa ari. Bandam debbo. Bandam debbo, kala ko wiya joom galle ma waɗi, andu on wawi wadde ko ɓuri ɗum. Kala ko wiya joom galle ma waɗi, andu taw omo wawi wadde ko ɓuri ɗum. Hade goɗɗo andindema tikkanamo. Ko an wurde makko, an woni yumum sukaɓe makko. Koye suudu ma o walata, koɗo ma o woni. Sa andanimo so goɗɗo caggal galle, walla goɗɗo mo waldani e makko, mo resani, mo wona yumum sukaɓe makko, andintumamo. Andu aɗa heddori ko heewi. Aɗa heddori ko heewi. Kala ko wiya joom galle ma waɗi, salo taw jabde e nande e wadde ɓernde ma. Salo Ngannda hannde ko bonnata ko ɓuri heewde. Renndo men yiɗa yimɓe yiɗondirɓe. Renndo men yiɗa debbo jooɗiɗo dewgal mum e muñi. Renndo men yiɗa debbo baɗaɗo e neema. Renndo men yiɗa debbo kolluɗo gilli joom galle mum. Sa wayi noon ɓe gañma, ɓe joñma ɗa. Ɓe piiruma konnguɗi. Min jii ko ɓuri ɗum. Min jii wambannoɓe wormen. Min jii tufannoɓe. Min jii ŋañotonoɓe. Min jii ɓosannoɓe. Casta mbaɗa dow haɓoy mbaɗa ndeng. Goɗɗo adda joƴƴinaɗo. Ɓe bonna ɓernde ma hanatta wadde ko mbaɗanɗa ko. Sanateɗo mbaɗanɗa ko. Gorko yi a wahlima. A wahlima. Tene ko gonga a wahlima. Mbatta heɗade ɓe sayi sayeɓe bonɓe bonnoɓe ɓe ngala gurdam. Ɗum noon, ndentoɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Wallahi, so tawi Allah addima e ɗiɗo galleji, naafi gagal, mortoɓe, juutɓe kunuɗe, haaloɓe fenande, naatoɓe galleji, bonna ɓerɗe yimɓe. Hay soko an gorko o wonno debbo a jotta ko ɗi galleji. Ɓe pepinto fenande, wontore goonga. Sabu hande, hande tan, hande ɗo gonɗen ɗo. So wiyama tan Sar Abdoulaye Sarr ko bandi mawɗo. O ko sayi sayi mawɗo. Bandi. So wiyama noon tan nder yimɓe tan, yimɓe ne jooɗi, kala gonɗo ɗon, so tawi neɗɗo tan wi noon tan wi min, mbaɗa anndi mo ko sayi sayi, o kay, la ila. Bandi. O kay telde debbo janata moƴƴani, nanngam hankadi. Kala neɗɗo, hay neɗɗo korsinnoɗo mi, so nani ko haali ko, kala nde yii kam, yiirata kam ko kalannomi gila e duuɓi 10 ko, yiirata mi joni joni koko haali ko. Woni hen ja ha mbiyene ƴewndo. Ko yeru dokkam e, ko gandam wona sayi sayi de. Jomi ja ha mbiyene ƴew, woni hen ja ha mbiyene ƴewndo. Ko ni sayi sayeɓe, naafigeji wonɓe galle mbay. Aɗa anda neɗɗo très bien. O wona neɗɗo joom koyngal, o wona neɗɗo bonɗo, o wona jahowo ko fewani, o wona haydara. On naafige gonɗo e galle o, o bonnanma ɓernde ma joni joni, jaɓa ɗum. Te tawa aɗa andi o kay wonani way. Ɗum noon banda men, ngare ndentoɗe. Hande hewɓe e ɓatakuji en keɓi. Hewɓe dokki men ɓatakuji. Taw ko nimsuɓe e dewle mumen. To bangge worɓe e to bangge rewɓe kala. Taw ko sababu nde bonnoɓe tan ndewi ɗon bonni dewgal ma. An gorko, ɓe bonni dewgal ma. An debbo o, ɓe bonni dewgal ma. Yehi noon ha hunde juuti, gonga o feeñi ko bonanno boni. Rendo men ko rendo musgo. Ko rendo ɓurgo musde rendoji. Sabu hay goto yahata haaju mum. Hay ɓurɗo mayde heege ene yaha ne leha, yahata haaju mum, yahata kene ƴeewa ko haaloyi e yimɓe woɗɓe, ko fenoyi. Hay goto yahata haaju mum. Wonno yimɓe ko foftuɓe ɓe gollani. Ɓe ndewindi tan ko barme e ɓuɓri e barlaade. Barme e ɓuɓri e barlaade. Won hen ko télé e téléphone e internet. Pittali ɗi ne mbewi, yimɓe tampani. Dawi ɗi musani, dawi ɗi ko heure uji seeɗa. Ko ñallete e wuro ko ɓuri hewde. Ko jooɗi gollani ko ɓuri hewde. So tawi a jooɗima a gollani, a yiɗi haalde, a yiɗi yewtude, alay sago a fefinto. So wontino pinɗo fof dawat. Pinɗo pop dawat. A dawi, a arti, aɗa tampi, aɗa fewja no ñamirɗa. Ene ñamminirɗa ɓesgu ma. A fewji, a gayni, a ɓuftima, a ñaami, waƴama ko ɗanade. Sa ummima, waƴama ko faade hirande. Sa gayni, waƴama ko lelade. Kono nde tawno, sa fini gila subaka, wona yontande ma, haydara waɗani, ka jooɗiɗo tan, jiɗata ko ko gaddaneɗa, walla ko nawɗa. Hankkadi ni, a yiɗat haalde, a dañat temps, a foftat, fittanma bewat, yiɗi ko haalde ko jananɓe ko, ni, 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 ha peewal natti e nder rendo ngo. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ndentoɗen no moƴƴi, Allah subhanahu wa taala walla en. Ene jogii won rewɓe woɗɓe, wallahi, cuuɗi maɓɓe ala hay leeso, Joomum alaa hay joom galle. Alaa leeso, alaa joom galle, aan desaaɗo o, mo ɓe njaakori joom galle ma ne jogii o, ɓe piiruma. Aan no mbaɗa yonte ni fof. No mbaɗa yodde ni. Ƴeew ɗe dote ɗe njogiɗa. Ƴeew ndi mbaadi. Ƴeew no mbaɗa ni. Wallahi ngel ɗo gorel sa woppi ngel jooni jooni daña worɓe. Worɓe nan ɗo hen njiɗi ko hono ma en. A somata. Hay soko ƴoyno no WhatsApp uji ngarani worɓe jokkodira ɗe ma. Nelduma haalis, ɗum ala. Ɗum ne waɗi battane. Hande ko ɗi kaleji ɓuri hewde rendo ngo. Rewɓe yahooɓe e rewɓe ene njeeya ɗumen worɓe wonɓe e nder internet. Hande woodi on jeewama e internet ɗo, ko heen o wuuri, kanko woni heen o dañata. Omo wona desaaɗo, omo wona mo resaaka. O nanga photo ma ɓurgo yodde photoje. O wanma défilé statut. Ene woodi hande worɓe nana e nder réseaux sociaux. Ñalla tan wiyeɓe ko statut uji janani. So ɓe njii faandu debbo tan walla debbo ne waɗa statut, ɓe clique hen, ɓe mbaɗi, "Ih, an kam holi oɗo hen?" Waɗa, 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 haa ɓe jokkondira ɓe. On ñamminta joom suudu mum, neldata joom suudu mum, holtinta joom suudu mum, watta joom suudu mum message. Wiyata joom suudu mum, "Mboɗo yinma." Wiyata joom suudu mum, "Je t'aime de." No, meeɗa, wiyata. So waɗanta joom suudu mum hay crédit. Jokkondira o e debbo. Debbo watta nelde mo photoje ɗe. Kanko nelde debbo photoje makko. Ɓe jewtida. Ha o watta wiide on debbo mo yiɗi ɗum. O mo wi ɗum ko wiyata joom suudu makko o. Omo rokka ɗum ko rokkata joom suudu makko o ko. Omo waɗan ɗum ko waɗanta joom suudu makko o. Ɗum woni hande gurdam ɓurɗam hewde jaalal e internet oɗo mo gurɗen. E hey mon rewɓe. Goppe yeyde rewɓe jananɓe. E hey mon sukaaɓe rewɓe. Fijirɓe dewle mumen. Walla yaaɓe haa njooɗi. Goppe yeyde rewɓe jananɓe. Goppe yeyde rewɓe jananɓe. Hande woni yimɓe ɗan e réseaux sociaux o. Ala ko welata ɓe tan. So wona ñallude, jokkondirde e rewɓe jananɓe, ene haala, ne heɓa hen plaisir uji. Ne wayno leydi. Ɓayde hen mbiɗo ma ni fof a neldat. A neldata joom suudu ma, kono a neldat jananɓe. Ɗum tagi noon fulɓe mbi, jawdi kuɗaaɗo ko huɗaaɓe luukoto haa laaɓa. Jawdi kuɗaaɗo ko huɗaaɓe luukoto haa laaɓa. Aan debbo o, aɗa joni e dewgal ma, a yeeyama, o yani gonɗo to mo neldata joom suudu mum, watti neldudema, o jeyɗo mo, omo sira, omo heɓa hen, te no andi sirlu ma. Gonta esclave makko. Gontata ko korɗo makko. Kanko o suka debbo baɗɗo ha jokkondiɗa e o, ko korɗo makko. Ha ɓooya no mbiya, "Min kay ko mbaddeten ko mi yiɗani sehilam o tina." O tinat. O tinat par ce que kanko danma hen. Piɗal makko daɗi ɗon, gandal makko daɗi ɗon, wa andat. Yaha ɓe ganda, haw anda sirlu ma ni kanko suka debbo o. Haw anda sirlu ma, o wattuma chantage e nder dewgal ma. Te ko sehil ma wonno, kanko wonno présenté. Oya, ɓattaki mum nanɗo jooɗi. Hey mon famɗa koye onen, ndene koye mon. Ndene koye mon. Kanko o suka debbo, jeyɗo ma e nder statut mum ha jarɗa, itti tongode o gorko tottuma walla toti gorko, kalde gorko o nelduma 6000 walla 10000 o tini. Kala ko kalduɗon omo tina. Kala ɗo jaraton omo tina. O jogo sirlu ma, o wattuma sehil, mbatton gon sehilaɓe alay sagil. Par ce que wonko mbattuɗa heɓde. Kanko yeeyma, kanko nannuma ɗon. O yima debbo ko ni wayata, debbo yo ɓuttiɗ yitere. Kalde nanɗa debbo ni, debbo yo ɓuttiɗ yitere, woppu. Kalde debbo ɓuttiɗ yitere, wonta ko pijowo. Walla wonta neɗɗo matériel. Neɗɗo noon so wonti neɗɗo matériel, nattat wonde debbo galle. Matériel ko aduna. Kalde a heɓani matériel, a tikkat. A haɓete. No jogii won rewɓe ne ngoodi. So tawi woni ɓe keɓani ko ɓe poti heɓde ko tan to banggue haalis walla goɗɗum, ɓe tikkat. Hande noon en kaalani, en kaalani rewɓe muñɓe wuurɓe dewgal ɓe worɓe mbaɗi ɓe. Hande cuɓiɗen ko haalde oɗo fannu. Saha eɗen mbaɗa yewtere, woto yettuɓe ha worɓe nde ko ni mbayi, ko gonga, en ceerani haalde. Kono noon saha ko catal gotal tan rewete. Jiɗɗen haalde hande ko internet o. Ko bonni e sukaɓe rewɓe e dewgal, ko bonni e dewle. Sukaɓe rewɓe ɓe koye men loowa, ha mbatti haaldude e woɗɓe, ha mbatti dañde e woɗɓe, ha naatoye caɗele goɗɗe, naatoye santage uji goɗɗi. Won debbo, so jeeyi suɓima haalde ɗo. Debbo goto, alhamdulillah, omo deeƴi, omo wuurde e joom galle makko. Gorko o wona jogiiɗo ha woro, kono kala ko dañi, ene fecca, wannomo hen ko heddi ko wona ratio. Debbo noon ko mantiniɗo, ko moƴƴo mbaadi. Kala ɗo yeehi noon, yimi, "I, soko Allah ko nde, so fotte worɓe woɗɓe tan, i, soko Allah ni gorko ma de ne mala." U, an no mbaɗa ni. Kala ɗo ari, ko ni ɗum o nanata. Kal sukaɓe rewɓe ɓe jokkodiri ɓe, ɓen mbiyata so min wano no mbaɗa ni min tan mi heewi kalis. Won worɓe nanɗo hande réseaux sociaux mi fiyat ɓe, mi ñaama kalis maɓɓe. Wona moni kala fiye ñaame kalis mum de. Won gorko mo ñamata kalis mum wontantama jam. Wontantama jam. Hewɓe hen wontana men jam. Koyi jalti réseau ko ɓooyi. Beele ma dañcu worɓe ni? Sabu wonko rewi ɗon ha heewi. Wonko rewi ɗon ha heewi. Ɗum noon, mami ñaam haalis. Anen de sa renaki moƴƴani de. Micco ɗon no moƴƴi. Debbo goto noon, koɓe sehilaɓe gila pamɗi. On watti arde e makko. Caggal nde iwi wuro ngo, resano ngo ne serani, arti ɗon. Hankadi ni aɓe jewta. O wi, "Ƴeew suudu ma ndu no wayi." Min kay somi wano no mbaɗa ni mi walta e ngel cuurel. Il faut les se reposer. Alay sago daña ɗum, alay sago daña ɗum. Ka joɗɗo, ka jontaɗo. On naate makko ha o ƴeri. Ha o watti so darima e darogal, o yi hoore makko. Wallahi, ɗo ɗo kalten ɗo, kanko haalni message o. Omo heɗi. Ha o wi o watti yiide hoore makko e darogal. Waɗde saha so laari photo joom galle makko, o laari hoore makko. O anda o wona pointure, o wi o wona pointure makko. Est-ce que, ayi. Oɗo seyɗane khannas, allazi yuwaswisu fi sudurina, o naate ɓernde makko. Ɗin seyɗaneji noon ko yimɓe. Ko yimɓe, jogoniɓe ko seyɗaneji, ko naafigeji, ɓe ko dogeteɓe, ɓe ko uzu billahi min shaitanir rajim. Ko yimɓe jahannama tan, sa yiɓe noon, a jeese ɗe ne peewi, aɓe jogii jeese innocent, el hay haalde mbawa. Kono ko ɓe pusi wuro, ɓe pusi dewle, ɓe pusi galleji, ɓe jeeyi sukaaɓe rewɓe. Janngen anndude yimɓe. Kanko suka debbo o, o yiiti hoore makko, watti hankadi ko kewi jooni ko, wadde musique less, ñaantoɗa, aɗa ama, musique on yaha, aɗa ñuumbo, aɗa wayno deftowo henni. Oɗon nganndi ɓe jogii on système jooni, kamɓe rewɓe. O ñaanti haw yooɗi, o waɗi musique o, musique o ne yima, mo wayno ñemtunowo henni, omo ñuumbo, omo wayno ñemtinowo musique o ko yimata ko ni, haala buggel en nanngam en. No mbaɗata Viviane en ni tan, woɗɓe tan ni. Eywa. On watti wadde mo statut. Suka gorko gooto nana caggal leydi. Yi statut ene jokkondina on suka debbo. Bon, ko wonno hakkunde maɓɓe, kono hankadi dal ɓooyi, nde tawno hunde so wona goonga ɓooyata. Wonno hakkunde maɓɓe tan ko coup de foudre. Mboɗi yiɗi yiidema, mboɗi nonoma, mbo tuyima, ɗum ɓenni hakkunde maɓɓe gasi. O natti dañde on, o yeeyi sehil makko debbo o. Waɗi kikiɗe ga ɓe jooɗi tan. So gorko waɗi appel vidéo, noddi suka debbo ceeɗan arte wuro o. Appel vidéo o tan, ɓe kaali han jooɗi, ayi, ayi sehilam o de, ayi ndi mbaadi, ayi ndu fittandu. Tan on laarima tan, "Wuu, oh, papa, min kay meeɗa fittandu wayi ni hen." Suka debbo haalde, debbo mo bonni indi mo battuɗo yiitaade hoore mo, haalde on suka gorko. appel vidéo, taw ko o ga noon noddano e appel vidéo watte makko. Ɓe kaali, ɓe ngayni, so debbo yi rokkam numéro maɗa, so gorko yi rokkam numéro ma, o wima sehilam o rokki numéro. Ɓe koppi tan, sehilajo o neldi mo numéro suka debbo o. Holko sehilajo debbo wimo? O wi debbo ɓuttiɗa ɗitere, debbo mawna ɗitere, ñammo, so noddima wimo aɗa sohli ɗum, aɗa sohli ɗum. Comci jaltuɗi joni, boredaji ɗi, aɗa sohli ɗum, aɗa sohli paɗe, aɗa sohli fimo, ñamen mo. Ñamen mo. Ñamen mo, ko ɗum woni ko ɓe kewni. Yi ha hiiri, gorko o noddima appel normal, ɓe jewti seeɗa. Wimo janngo mami nodde appel vidéo. Janngo e mum suka debbo en leli tan, ha gorko o waɗi mo appel vidéo. Appel vidéo tan ne ɓoori ha laaɓi. O yi on tan, kanko o wowani ɗum, o ɗiɓi hulti. O wimo holko kulata. Ɓe jewti ha hunde joyti, o wimo rokkam inde maɗa, wadde ko neldumami. O neldi on inde, o neldi mo haalis. Ɓe jokkodiri, gilɗo suusana ha o suusi. Ha o watti kankone, so on noddimo appel vidéo kankone, o ɓooro, on ɓooro. En ndewat histoire o ha laaɓa. Ha ɓe mbatti neldodirde hen ko ɓuri ɗum. Kala ko ɓe kaldi noon, o to hen, su gorko o, omo tintina sehil debbo o ga hen. Kadi debbo kadi tintina sehil muɗum. Ha kanko debbo o wattini hollude hay photoje ɗe sehil makko debbo o. Waɗi saha goto noon, o to su gorko neldimo haalis. O wimo an kaari de, mi neldimo kaalis de, joni o naati. Suka debbo ari wimo an kaari joni neldimo ka, o wiya ha. O itti hen 2000 o rokkimo. Maɗa suka debbo o weltaki. Wimi jam, kaari an ko mbadduma mi kaari ko fof ko dañata ko fof ɗum ɗo dokkatami. Hakkude maɓɓe fuɗɗi wadde gewol, fuɗɗi wadde kiram, fuɗɗi wadde caɗele. Suka debbo o yeeyimo suka gorko nana e wuro maɓɓe he. Suka debbo ceeraɗo arti o, jeeyɗo mo o suka gorko no caggal leydi o, yeeytimo suka gorko nana e wuro he. Itti photoje makko fof totti suka oɗon gorko. On suka gorko heɓi numéro makko téléphone, waɗi mo enregistré WhatsApp, waɗi mo vocal. No astaghfirullah, no wiiri o joni. On windi mo sali. O yi sali o, wanda o jaabaki. On winditi mo kadi sali goɗɗo. O jaabaki. O woni mo, "Ok, sa jaabaki sali jam ɗi, neldi mo photo ɗo waɗi ɓandu ɓoltu." Te ngo photo neldu ɗum ko oto gorko, goɗɗo caggal leydi o. Wosi ɗum ko sehil makko debbo o anduno ɗum. I o holto heɓi ngo photo. Automatiquement o noddi on appel normal. O woni mboɗo jogii ɗo photo ji ma e vidéo ngaji ma ɗo kaldata e gorko goto nan caggal leydi. Mbo jogii fof. Joni noon, jinmi ko dokkami 6000. O itti 6000, o neldi on e weefu mum. Watti yontere fof, on nelda mo photo wongo, walla nelda mo vidéo goɗɗo, waɗa mo chantage. Ha ɓooyi noon, on watti mo dawrugel gese, watti arde ha e suudu makko. Ko ɗon wondata e makko. O wuuri on jahannama. O wuuri ɗe mette, o wuuri ɗe lebte. Ko ala fe. Su gorko ari suudu makko ɗo, ɓe gondi ñande hen o woyi ha o tampi. O wi, "Sabu Allah haalnam hol baɗɗo mi." O wi, "Wanmani ko sehil ma o, kaari. Kaari, yeyma, tottimi numéro maɗa. Sa tottimi haalis, minen peccata." Su gorko wi mo ni. Musidɓe tedduɓe, kanko kam dewgal makko yiƴƴi hen. Kanko suka debbo hanka taw haala ka yalti. Foto jalti. Dewgal makko yiƴƴi hen, gasi. Goo, o to suka gorko gonɗo caggal leydi o, ko heɓanno mum ko. Ala no foti. O ga hen no yeeyimo, o wattindima e goɗɗo, o humpitama, image makko boni, o alɗani, o dañani, teni kadi o softi, histoire o yalti, kala ɗo ari beele o reste ko caɗele. Hey mon bandam en, hey mon bandiraɓam rewɓe. Debbo ko wiyete mawno yitere ko rento koy, rento. Hande, hannasuji ɗi, a ɓen ɗo koɓe sohinɓe ɓerɗe yimɓe ɓe haɓe keeɓi ɓakkere. Ɓe nawete ha dow asman mbima ndeng, ngara denki. Nden to ɗe. Saɗa woni dewgal ma, nangto hen ha tiiɗa. Nangto e dewgal ma ha tiiɗa. Nangto e dewgal ma ha tiiɗa. Faaro ma, koko Allah wi ko, reen hoore ma. Reen hoore ma. Ganda aduna hande o ko aduna mo alda e suturo. Ko aduna jiiɓiɗo, ko aduna mettuɗo. Kala ko mbaɗɗa hande a suuraki de. Yimɓe njeya ɗemɗe mumen. Yimɓe njeya gite mumen. Yimɓe njeya noppi mumen. Bonna image ma, bonnuma. Jibina ɓiɗɗo janngo jogoro wonde ceernajo mawɗo ne jooɗo ne janngina. Yummum de meeɗi borjude. Jibina janngo jogoro wonde laamɗo leydi. Yummum meeɗi borjude. Jibina jogorɗo wonde janngo ministre. Histoire mum yalta e réseaux sociaux. Ene waɗa campagne. Yummum meeɗi borjude. Debbo jeya borjude. Ka jibinowo. Ko jibinta ko a anda janngo ɗo wattinto. A anda janngo ko wonata. On wawi darade janngo juma mo waajo. Say say nana heeɗi. Ehe, suk. Yumma borjino ɗo. Ha dewgal mum yiƴƴi hen. Rewi ɗo, rewi ga. Neɗɗo yo rento. Debbo yo rento. Gorko no way fo yo wa. Kono ko debbo rentoto. Debbo rento. Image man yay bonude image ɓiye. Mbaɗe protégé ɓiɓɓe mon. Ndentoɗe janngo to ɓimmon jasde yeeso. Giƴumen. Mbaɗe protégé. Jogoɗe ndenka. Jogoɗe ndenka. Ɓesguji mon janngo e yeeso giƴiraɓe men. Ɓuri bonde fof ko janngo mawna. Gona jontaɗo seeɗa walla dañƴo seeɗa. Walla jannguɗo seeɗa. Walla joom martaba seeɗa. Giƴe en piiruma sabu en fidélité yumma. Sabu yumma wonano fidèle. Yumma won ko ɓoccitorno. Won sirluji jaltuɗi e mum. Ha naate réseaux sociaux, ha dañugol cimtol bongol. En hamni. Way kono jaha ha mawna gona jontaɗo, tina ka dedaɗo. Ko ɗum noon way. Haala haalirta tan wona. Jaha ha mawna jonteɗa. Mbaɗa fayida. Tina ndeke an dewgal meeɗa hume hakkunde jinnam mun. Ay no tayirta ni, sukone foti ko debbo walla gorko, janngo wonɗo tolnoto, won histoire mo nanata yumma, a tayat. Yo Allah reen, yo Allah suur, yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en suturo. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake, ɓataake men ko faate dewle musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.